sabu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa non KZS entreprise ɗillowo e jeeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e mabɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif walo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KZS jehen Tulay Boubé walla mi weltima e ma min ko ɗum jinmi e ma min sa yi mbaɗa wulle mbaɗa luuka e ma wona andema de ko motivation pour a dañat joom jarani aɗa woyno mbaɗan ɓerde ma so wuwi tan woyat ka neɗɗam ka sehilam hande a yawi yaade a gayni a arti ɗum koye yettere an mi weltima no fewi noon woppu woyde noon Tulay Tulay ma civilisation noon ma civilisation ko woni an Tulay mi witti tan suka wonɓe no mbaɗa fulɓal tan ɓe mbi kam balorat min e tablette o fof min jani fuusi ɓaccoɗɗir fof fuusi sa wiyano ɗo gorko sa wiyano ɗo mo gorko sa wiyano ɗo mo gorko kul Tulay hay lewru gorko ɓuuri ɓayde hunuko ma ko an ko innata ko gorko ɓuuri hewde ko innata ko lewru gorko Tulay mira hoto ɓaccode ngoni an Tulay hande mi fuusma ay Tulay mi armi haalama an il est temps mi fima Tulay min kam gulluɗo ha feeram boodi Tulay min ko bonnanta kam ko investissement wof ko bonnanta kam ko an ko woni sa haalam natoya galle worɓe dokka ƴetta Tulay woppu ɓoccodam nde an kala kalde a ƴetta ɓoccodam maddira ɗum gération ko puttita guide sa haalam ngaɓa honugo e leddino zone an ko woni an Tulay an jeyguma ala fulla ala fayida ñande fof mette eyyi ceerno Moudi eyyi an gonɗa ko tiɗɗe hoore min mi haalnima wona goo wona ɗi woto feere ndiwawo ɗo an ko wondima hen nafo yaab korko no ustu nafika yagal dusa duus o noon ande kadi ustu duus probléme ma fof ko duus annene probléme ma fof ko duus ayan Tulay aɗa goñini désormais mi waɗima mise à pied ko français wiyata ko mise à pied mi waɗima mise à pied 3 ramadan yaafomi mi yaafaki sabu Allah mi yaafaki hoto wiyam saabi Allah lewru korko lewru yurmede wiyam lewru haran mi tinani mi waɗima mise à pied an kam désormais anani hoto memtuɗo ɓoccode gallam hoto nattu gallam anani yaa ƴeewoy ko mbaɗɗa ko beleɗa mbaɗa anani min kam ganno diwo dañat fulla e fayida wayan ka diwo ñakkoɗo fayida diwo jiletoɗo worgo ala fulla ala fayida ala personnalité hoorema aɗa ko ñin umma yaltu gallam sabu Allah umma yaltu gallam aɗa fiidam wodi sabu Allah woppu wiide kam saabi Allah ko yurmotomi ko e ɓernam iwi ɗum woni kadi o tooñi kam igo o tooñi kam tablette ɓoccode Tulay fuuti tablette ɓoccode Tulay fuuti ko ɗum foti ɓoccode hande sa wiyanomi ya ɓoccinduma wawa ɗum ka ɓaɗuma violente encore ko woni violente ka piiɗom
Écoute-moi bien, papa. Écoute. Écoute. Tu sais, une femme sur 3 est victime de violence dans sa vie. Coups, abus, viol. Soit 1 milliard de femmes dans le monde. Une fille mineure est mariée de force toutes les 2 secondes, soit plus de 40 000 par jour. Non violence aux femmes. En plus, qu'on a tout le faut une job à temps. On est bâton. On est un ligateur égal. On a un job de 10 000, 15 000. Et puis, nous avons un contour, respectons les femmes. C'est nos mamans, nos sœurs. Tu n'as même pas honte. Que ça soit la première et la dernière fois. Sinon, je vais porter plainte. Ouais, porte. Mille mi jota ko da entreprise no libéré bi porter plainte. Ya porter pas ma plainte. Merde. Encore modi no mise à pied. Votre na tugalla. Boudé. Ok? That's it. Ajma alaye. Bama yenne me pular jennaaka me farayse. Allah do ngandi. Me ala do bandiraado gorkota. Kami debbo bol bacca doran. Don buri mi dole ren o yenni woppiran o yenna. Mi wawa firan wawon wiide ay dara. Wada non mi wiani on. Wada non wiani on. Lewru korka. Mboɗo hoori ɗam kam e heegaɓe fof mbaɗa yaha mbaɗa yeeya ɓoccoɗe fusa bamma yende men pular jennaga men farayse yamayi mi yallayi haydara woɗani on mi yamayi mi yallayi. ɗum ku abu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeygu terrain Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobde 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko der lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif walo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS jehen